entraîneur Jomandu. Eyyi, a jarama, Allah jarama. Ko Jomandu, ASC Jomandu waɗi représenté zone de Dodel, commune de Dodel no worno. Donc eɗen kawra hannde e timtimol Dimat. Wona ɓe ngannduɗen, wona ɓe ngowɗen, kono eɗen nganndi, eɗen ngowi football, eɗen nganndi football. Inchallah ko addi en ko kadi ma en ndokku ɗum fulla e fayida. Départemental, min ngari, min ngarti. Édition Fanay 2024 jawtuɗo o, min ngari, Allah rokkina min victoire, min jawti deuxième tour. Hikka inchallah, on a un autre objectif, c'est d'aller vers les quarts de finale, pourquoi pas la finale, inchallah. Mbimi gila e arwande haalam, mi annda Dimat, mi annda Dimat ko addi, kono min mbeɗa anndi min ko ngaddumi, te ko ngaddumi ko kadi e weleede Allah mbeɗa jaɓi ɗum, te kadi mbeɗa waɗi kadi kala kay garɗo ɗo e départemental ko min wawi. Alhamdulillah, no wayno en mbasima, en mbajima, en kaldi. Ɗum ɗo ko kikiiɗe goor, ko 90 minutes. So gasi tan gasi, ko département Podor qui gagne. Waɗi on lance un appel à toutes les autres ASC, toutes les autres équipes. Ko vacances, vacances, ko sukaaɓe njeyi, ko fête de la jeunesse. Donc enen fof ngartiren haqqillaji men. Ngannden enen arɓe ɗo ɓe fof, kubo ko gooto ƴettata ɗum, te kadi yaltata département de Podor. Assalamu aleykum, Ngatmaare TV. Assalamu aleykum, salmini denndaangal yeeɓooɓe e heɗotooɓe fof. Bon, min ko Abou Djigo, adjoint coach, hannde juudam ke ASC Jomandu. Équipe o mbeɗa anndu, mbeɗa anndu parce que mi yeeɓimoɓe deux fois départemental. Départemental année passée mi yeeɓimoɓe, premier match mi dañi victoire, deuxième match e piya. Départemental oto kadi won ASC amen goto ummi zone amen finoma. Wadde équipe o mbeɗa anndi ɗum. Zone tout le temps équipe amen demi-finale. Minen demi-finale. Inchallah rabbi, ɗum tan adda men ɗo. Te 3 points adda men ɗo, 3 points ɗe min ƴettat ɗum inchallah rabbi. Hannde esprit fair play, mi fii mi mooto. Ɗum tan. Non, min fatta équipe. Min fatta équipe. Min gondam tan ngaddimi ko. Ngaddimi ko, mbeɗa anndi c'est une équipe joueuse. Ngaddimi équipe mo ngannduɗaa hoore ma. Une équipe qui joue ensemble, qui attaque ensemble, qui gagne ensemble et qui cogne ensemble. Donc, addan ɗo équipe padowo. Min patta haydara. Min patta équipe ngadda, équipe ngadda en. Min nganndi ko min ngaddi ko, te minen hannde min ngarɗo ko ƴettu 3 points o, te inchallah rabbi minen nganndi zone Toul Dimat, zone Fanay, commune Fanay, arrondissement Thillé Boubacar fof ne fat victoire ASC Timtimol. Wadde hannde ɗum addan men ɗo, te inchallah rabbi minen njiɗi Allah yante en, min dañ victoire o hoɗo weeɓir, et surtout dans le cadre du fair play. Bon, c'est pas la première fois Dimat fof en fade amen victoire, te inchallah rabbi minen mbiɓe rek yo ɓey duwawuji. Inchallah, victoire o ma ar. Inchallah rabbi. Zéro pression quoi. Waaw, waaw. Arbitre, faute, arbitre, faute, mais voilà. Lucas tire. Lelo. Kono. Coup franc, ko ça, il, directement sur le ballon. Oui, hey, Gabiou, quelques centimètres. Attention, il tire. Allah. Mi-temps o. Ɗo coup franc wawno heɓde rouge. Wona TikTok. Voilà, on est à 5e minute de jeu, toujours 1 but à 0. Attention, corner pour Diomando. Long dégagement, Moussa Dalit, coupe Bouki, à déviation, Moussa, oui, comme oui. Tire. Attention. Ah, mal négocié. Je passe. takkoto kam. Ko takko. Moussa waɗi bon. Deuxième but, deuxième but.